Ama saydi wanno programme nelno amen gay gure pour min jay cuk ngel en gure yebbi ben betam pour tentin non nyalaama aseto pour terto président garo bani jambal bani nek kakatar yi dafa amul ngiril sax samedi rek président rombala dem yonam nga ñëwaat fi ak di nga yagul de affaire bi de benn bis la boo ci amul xel rek da nga ci déraper Cheikh Omar après yoon bi nag jëruñu ko mu ngi yoon moo nekk côté bële la nekk non yoon kay yow laay dégg waaw léegi après boo amee fu ñu jaar nga bañ jaar ci dëkk bële def nii waaw def nii rek ma def na nii waaw nii ma jaar waaw jaatal na loolu nag ma continuer rek assalamu alaikum mon bandiraɓe men min ɗo e wuro Boumoydi min garno ƴewde responsable amen goto biyeteɗo Salif Ibra Diallo kay woni délégué Boumoydi min gardi noon e délégation Madani Sy e Cheikh Oumar e Youssouf Ousmane e Khady Dia e Magu Diop ko minen goni arnoɓe ɗo ƴewde hande responsable amen gonɗo e Boumoydi pour min mbaɗa porte à porte pour arrivé Macky Sall e min tawi ɗo noon wuro ngo fof no rendi vraiment heɓɓima amen joɗɗini amen bismima amen kadi adduno amen ɗo tan kadi haltidde muɗum e kadi andude kadi kañum kadi neɗɗo kadi jaggoɗo mouvement o te kadi tinne mouvement he ɗum taki emin gara min mbaɗa ɗum porte à porte min gara salmina min gara salminde koreji muɗum min gannen ɗum kadi eɗen jogui terte manga ñande samedi min gari wadde visité wuro ngo min kalda yumen ko kala probléme aji ɗiɓe jogui e kadi holno ɓe dadorto haɓe mbawa yaade e meeting he inchallahu taala mataw en tawi ɗum ɗo kayre ma wedde hen konngol dore yewte bore goɗɗe ɗe inchallah e ɗum noon bandiraɓe hen en direct e Djeri TV min gara ɗo e diwan Bimbodi micro trottoir e Djeri TV saabu Djeri TV ko enen jeeyi e Bimbodi ko Djeri he jaa holɗum ɓuuri won caɗele mon ɗo e diwan mo Djeri e ɗo diwan mo Boumoydi Djeri TV onon fof on calminama min ko Salif Diallo mbiyetemi e nokku Boumoydi mi waɗi caɗele no fewi noon par ce que caɗele ndiyam fof ɓen pour amir caɗele amen e min jogui école kono école o école mbareten minen joɓnata ko amen ɗum noon ko min jiiɗi wallede ndiyam kadi jangde amen ɗum a yettoye laamu watta amen joɓani par ce que minen joɓnata jangguinowo amen minen joɓata ɗum noon ɗum woni caɗele amen ɗo wiyete caɗele ko ndiyam e affaire jangde eyyi ɗum noon mi salminima no fewi do kam ko kay tan jeyi do woni hon tay wona Allah ene la do tessine worgele minanno ngelu dom nayi wol gaccal ta camera e ka ngelu dom ide haal way wonnantir haal rek ni mbaɗata dañ na kala ɗo woni min mbawa ɗon sala o so fiya min piide soko dasa min dafde sabo kay woni mine wax sabot bi Amadou Joke ma programme
balle amen tan den ton wonen neɗɗo goto pulla pullu datti won seɗɗa seɗɗa joyi pulla pullu de joyi sel seɗɗa noon goto han datti won seɗɗa seɗɗa pullu e pullu eyyi machallah ballodire wonen neɗɗo goto on jarami pota bon eyi hoto ko yewtatnomi tan anani programme oɗo mbimi gila ñande mbimami ƴetta toon délégation présidence garɗa ɗum ɗo ko enen gondi anani ha ñallagal hande kono woni yawre amen hen mbimi so tawi golle ɗe jonti eyi tawi golle ɗe jonti enen fof hono nin mbatten minen fof min kalan moon holko woni saƴƴo moon saƴƴamen ko so tawi on gari o jii ciki o jii yimɓeɓe o jii jamanu wayni anon kam kon ɓiɓɓe fulɓe hayso on kalna ko onon gandi ko wuuro ngo joopi onon gandi ko wuuro ngo sohli ɗum noon so tawi woni en dogue gollal ha jettoyima en jandi hen ha en garti min jiiɗi kadi ko garta toon jewtiden kadi alhaaliji kadi gurdam ɗam wayni eyyi saabu min ji gila Allah waɗi gila e mawɓe amen ɓeeɗo waktu fonde élection yontuno baɗo ni ɓe garanama gila e mawɓe mabɓe ene nawe ene jahana goto ene garta haydara ko waydi haalama haala gila noon mawɓe amen ɓeeɗo ha heeɓi ɓeeɗo ha ɓe kortimin gari haydara ko waydi mami waɗ mami wi mami gollu so ɗum yewti kadi haydara min jiita wiyata ko mes dara min jiita bisamen noon musde anen so tawi waɗa jaggiram tan kadi koocal cumu tan cumu huɓɓi fof taƴa catal ñippa so tawi cumu gasi tan kadi joƴƴinaɗo catal jaaha hande cumu huɓɓi fof kadi taƴa gongal ani ɗum welay ko ɗum tan metti amen e golle ɗe kono minen jaade moon minen beltini moon holko gonɗon ko idan ɓeeɗo kaldanno ko julfuɓe garanno ɗo ene kalan ɗumen honko kalton ko hande ko nani ko ɓi bama kuccitta kaldon plan right nani ko yahata koye dow mum min ñaagi moon tan ɗo e ngoɗo wuuro ƴeno wuuro ngo foti mawnirde ni haydara ko jiiɗon ɗo ko laamu golli on jiiɗum jeewe haydara jiiɗon ɗo ko laamu golli jiiɗon ɗo hakkude leggal tan e ɓakkere e kuɗuɗ gila noon teɗon woni ɗo joni woni ɗo duuɓi temedde man dan foti gila e laamuji ɗimin nananno ha laamuji ɗimin jeyanno ha laamuji min batti wadde carte minen goto te minen min cukkire mabɓe tan ko beela wooda koɓe ñawdata amen koɓe pirtata amen e koti kamen kono a yiyani o jiiri guite moon ɗum ɗo tan metti amen hen e hayso yimɓe nde min dawat kono minen kam so ɗum yawti tan wiyata ko mes wiyat kono minen coono auto tan doga en mbaɗen jahana garta so golle garti noon ɓe gara noon hanti ɓe natta ɓe jooɗo ɓe dokka amen kadi trace min dawda ani ɗum kadi welani ɗum ɗo min jiiɗi ñawdanede nani ɗum ɗo min jiiɗi ñawdanede gal ñawdan amen oɗo alhaali e ɗam ɗo gurdam min jaada e jamon komin wondude hollum ɓuuri won caɗele moɗo e diwan caɗele amen ɗo men ko sernata men tawi wona darde ha janggo e mo hen joni noon yimɓe mbawa sertude foti tan ko wontu gonda e dow jaam heddi kono gueɗe nani hen ɗum pour min information oɗo ko foti yettiyade ɗo ko dow foti yettoy ɗum famɗiri mairie fana e ɓolo saabu oɗon gandi yamo abdou wiyeteno monsieur forage is noon makki oɗo mbe sikki kay foti wiyede monsieur forage saabu ko waɗe force uji wirtimo ko abla manda ko abla e wadde abdou fof mbaɗe force uji ko bon joni noon e nder hen heddi noon yeeɓi koye mumen eɓe cuwa yidde koye mumen heddi oɗo maire fanay caggal Allah ko enen mbaɗi ɗum ko woni ko kalam ko mbeɗa andi ɗum an feewi saabu tawaɗo ɓuuri laaɓede no wonurno nde dillere dillan ɗon nde yamande wonɗo toɓo ƴiwol oɗo fof wadde solo woni force uji jibinama hen
forage leerel oɗo dillan ɗon hen jeeya hay son dañani ndiyam so tawi addude ndiyam no waɗi barrage ma won pecce hen saabu enen dawdanno ɗo jamma ñalawma en kumpodirama forage o e diwa ɗo waɗi a gannorel ko noon ɗum wayi ha heddi noon maire fana oɗo ina jogui yidde is noon hen sahaji kadi kayni way kono naggue ɗum ɗum se felti turade mbal ko mumnoto woni ɗum hen sahaji gueɗe nani ɗo mino ɓoyan ko min kaldi wonde forage birel ɓoggal oɗo o dañi château d'eau mi anda noon woniri walla wonarani noon ƴeɓɓama tan eyyi min kam ko noon tan o e haaldude kadi eyyi min kam noon programme o wi kam mbimi ɗum noon aɗa anndi yadde yimɓe ñañen fof eɓe ɗo faɓuru jiiɗa fof koko ŋaaki ha deeƴi probléme ngoɗo wuuro woni probléme worɓeɗo woni probléme gummodinaɓe ɓeɗo e woɓɓe enen fof jiidi caɗele hande machallah ɗeɗo guuri fof kala wuuro garɗa ɓuuri hen hulɓinade wuuro fof timmi école machallah sukaɓe tokos timmuɓe école kala wuuro garɗa machallah no waɗi sukaɓe timmuɓe école ɗum noon gueɗe nani hen ko laamu fonno ƴewde hakkude jeeri e waalo totta fodde jeeri manda jeeri fodde mum ha timma saabu enen hannde ɗon gonɗen hannde en kande dañde député ji eɗen kande dañde ministre uji enani fenande noon guel toon fuɗɗi kalden gonga tan tema hen ɗo ɗo gonɗen hannde ƴetti ndiɗo jeeri tan jeeri guila dagat nanda ha holto commune waɗi tan ko mbano peccita ɗo foof ala jiyoyta commune tawi wona bokke jalluɓe wiyetema anda gongol wona go nomi haalani gol ciifol jolof ngol ciifol men ngol ɗo enen ala fof jiita ɗo commune jeeri gueɗe nani noon sa tamanani ɗum hoorema no cohluɗa feccirde ni e wawa noon feccirde anani Aliou Gaye oɗo noon mbawɗen tan ɓayde Allah no okki ɗum wawde ardade hande haade jangga ken duttodirade mum tan saabu waɗani oɗo probléme ko probléme ponnoɗo webde réglude yimɓe jawta kadi neɗɗo noon kadi heddi hay sa dañi ndiyam kadi sa fini jangga may sohlu jardin may sohlu école may sohlu naggam e naggam ko bani adama wayi noon hay sa dañi ɗo galle aɗa yiɗi dañde galleji goɗɗi gona goɗɗe ko gurdam bani adama wayi noon ha heddi ko minen kalton ko motano bon ko ɗon wiya amen naggam e naggam par ce que gonka nokko foof ko gotum foof ko façon goto sinno ko sago noon wallahi taw son mbi ɗum ɗo hande ɗo yontere régloto yimɓe kucca e goɗɗum e sinon yedde wona dañde ɗum kadi ne wona hen amadou oɗon noon bo cukkuɗen guindiyankagal mum e yedde mum dogre nde wona ɗum kam sénégal o fof mataw ina andi ɗum ɗo e sinon neɗɗo kadi sa ala karwas e wawa soggirden cohlirɗa ni e faami jeeri ndiɗo noon pour min yonti hande keɗen natta suuɗade walla keɗen natta holde toroɗen keɓen koye men an hande sinno commune o woni koye nder jeeri men ndiɗo tawno hande seɗen pecca ko enen peccodirta nder koye men hande sinno maire o wonno ko jeeri ina andi kam hande ndungu seltude hoɗo foti remede pour woto yo parfois ji ndeme woto ɓayde koye jawdi ɓuuri activité men fof koye jawdi hade ndungu seltude tawata parfois ji darima ɗum wonata yitte mum e gueɗe goɗɗe ina andi hande soko ɗo waɗi ndiyam hande kala ko ummi ɗo ndiyam yimɓe foof ndindi ɗum ɗo so wanno hande robinet somo ari mi yarat goɗɗo so ari yarat ɗum tagi nafoore men ene foof kala nden en jaaha dilɗen cippirɗen ha keɓɗen gueɗal men mbatɗen feccande koye men ken ɗawateɓe tan gonten ken woyoɓe tan ha darga daro ɗum noon yonti noon keɗen mbasa suuɗade walla keɗen mbasa holde a nani de
mooy ça. mais kon liggéey day mat. guerre sax mondial